jiyam lemon bandirabe yobo be yewtere men noddirtende kodo sahel arore kala ñande alay so tawi waktu o sappo e jeeɗe bijo o yini ɗum noon eɗen jogiya beelemo bismade ɗo hono alerte hande o hono debbo jibiteɗo Kadiata Malick Diallo menno ɗo wonde député toon to suudu assemblée guendi meɗen jeeyaɗo tawi koye yilirde e landa noddirteɗo IFP mo dille muɗum e biride muɗum nanate saha e saha kala tobbere men nadande ma en mbaw yewtidde makko ko fewti e darde landa mabɓe woni o joni hono tobbere men ɗimmere ma en mbaw yewtidde makko ko fewti e seppo yam yam mogo sukaɓe jibinande leydi o Mauritanie mbanno ñande sappo e jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha waɗi tawi kadi ko won e sappo mabɓe nanga ɓen ñawa dokka wellitare muɗumen tawi koye ɗeɗo balɗe hono tobbere meɗen tataɓiri ma en mbaw yewtidde makko ko fewti e référendum nde tawno e batu gomu jagorɗe alkamisa jawtuɗo ɗo ɓe mbawino yaltinde hen kabaru goto wonande tawi kadi ko eɓɓane nde walla référendum wote muɗum jogori wadde ko ñande sappo yo joyyi lewru juillet tomi jumani hono tobɓere meɗen nayɓiri ma en mbaw yewtidde makko ko fewti jillu horejo leydi meɗen wanno toon to leydi France nde tawno ɗiɗo duuɓi kala ina wiyete no hono leydi Mauritanie wondude e leydi France beldani kanko horejo leydi ndi nde o yano toon nde waɗi tawi kadi ko woni sukaɓe jibinde leydi wonɓe tan mbawino wadde toon seppoji ɗum noon haaɓe ɗeeɓi tawi kadi ko tampinde mbo toon ɗum noon Kadiata Malick Diallo ko ɗum woni guinol yewtere meɗen tawi koye kikide alerte hande o ɗum noon mi yettima saatu kadi nde accuɗa hajuji ma e hammuji ma garɗa notaden aɗa wawi salminde bandiraɓe ɓe caggal ɗum jabanen toɓɓere meɗen adande Allah jarama jarama Abou Amadou Diallo mi salmini onoon bandiraɓe yeɓoɓe télévision Sahel ɗo mbawɗon wonde fo miɗe ñagani on Allah yon gone jaame kisal ɗum noon Kadiata Malick Diallo en jaɓanat toɓɓere meɗen adande toɓɓere meɗen adande jogori fewtude koye landa moɗon noddirteɗo tawi kadi ko landa IFP Kadiata Malick Diallo holi golle mode landa IFP woni o joni biride moɗon ina ɗeeɓi ustade elle tawi kadi ko bibje landa moɗon o way kono tolsude joni ni i mi anda minen min goni koyene moɓodiral manggal ene wiye forum national pour la démocratie et l'unité ene wayno landaji gonɗe e forum ɗi foof doole mumen foof batti ɗum koye forum e saabu ɗum waɗi forum o ko ha yimɓe ndendina doole mumen ko ɗum waɗi mataw ɓurani teskinde wonde partiji ene mbaɗa gueɗe mumen keeriɗi ɗum wona IFP tan mataw landaji ɗi foof ko ɓuuri teŋtude ko noon mbaye saaha joni o jaltodir doole mumen kala kongol gotol daro darde wotere e nder FNDIO ko noon hono e golle moɗon keeriɗe kala ko woodi ko keewi e nder leydi meɗen Mauritanie mbuɗi yiya landaji moɗon ɗi ina keewi wadde tawi kadi ko bayye nanguji e firte ko oɗon gaddi joni jogui ɗon e oɗo dumonno ala ɗum wona hunde hesere ene waɗa saaha foof ene waɗa saaha min goppa tan min jondino e ko forum haali walla ko bayyini e ko yaltini walla so waɗi woodi darde nde daari ene waɗa saaha kadi minen min ñaawa kadi ene waɗɗi min tan saabu wonde amen landa min belliti wondude min e FNDI haɗata min kadi e wawde jogade miijo amen heeringo min jaltina ɗum Kadiata Malick Diallo nden joni so lundo leydi Mauritanie innama han yimɓeɓe jofoto ko landa IFP kono noon e ñalawma hande holko teskin kala nde lundo inna e nder leydi Mauritanie yimɓeɓe jofoto ko landa tawasul wadde eɗen mbawi wiide wonande tawi kadi ko landa tawasul ko kañum ɓuuri hono landaji lundo leydi Mauritanie darade hande e dinguiral dawrugol landa IFP so wiyaka lundude mi anda sahoto wiyete mi anda horon jogorɗa ñokoyde min so tawi a ittimin e lundo walla so tawi a wi yimɓeɓe teskaki ɗum mine gam mbeɗe sikki goto foof ene wawi wiyede ni woodiɗo taati seeɗa walla ɗum nin kono IFP kam suwatawo taatade ni ha wooda ni ko ɓilodiri ɗum e Mouhamadoul Abdoulasis guila waɗi coup d'état faade joni ha kone addana ɗum wasa te sifeede walla hattede to banggue lundogol muɗum laamu ngu min kam mbeɗa sikki so tawi lundo e leydi ndi ne haale e saaha hande o mbeɗa sikki IFP ko
ka jeeya koye landaji keeñi mbeɗa andi kam ala gardiɗo yeftir on bange kono noon hannde so banggue darde to banggue lundo hannde ko landa tawa so ɓuuri on hewde bride e dinguiral dawrugole eyyi ne wawi to banggue mataw sa ƴeewi to banggue parlement ene wawi tawa ko ɗum noon saabu landa tawasul ne jogui député ji ne jogui sénateur uji joguiɗo député ji e sénateur uji ne jogui micro ene jogui wawde ko mawninta dande muɗum kono noon Allah ko moƴƴo minenne kadi onon oɗon ɗo enne onon télé ji ɗi e radio ji ɗi emin nodde hen nde saaha foof neɗɗo amen nde yalti ha haala muɗum ne teskini ne mantini ala kam ko wayli amen haydara wadde eɗen mbawi wiide wonande tawi kadi ko landa IFP judduno hono sukkungoji jawtuɗi hono ko darde moɗon ina teskina e ñalawma hono ŋaccede moɗon ina teskina e ñalawma hande o toon to suudu asande gendi meɗen amin jottorino ɗum amin jottorino so min mbasi tawtorede wooteji ɗi min mbasi dañde difteji ma darde amen ŋakku toon banggue emin jottorino ɗum ko hunde alay saago way kono ko wiyete ko tan sa ɓe mbi pelliɗo haddinade barmat alay saago sa wi aɗa gedda ko ponnoɗa darade jiyeɗa coyneɗa walla kaala nane alay saago ma won ko ŋakki hen heddo noon wasata kadi ko ɗum jibini banggue goɗɗo kajjata Malick Diallo hikka honde bisminɗa tawi koye yewtere mi anda tawi ko fromo yubbinno ɗum so honde mburiɗa hen tawi kadi ko jeyndiyankoɓe walla kadi yubbinoɓe jewte ɗem ɗe gendiji tomi yejjitani wonno ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi yewtere nde ko an bismano hen e wondude tawi kadi koye Kane Hamidou Baba koye demgal français mbiɗa wonande tawi kadi ko yubbinoɓe hande wone jewte ɗemɗe ɗemɗe gendiji ƴe ɓeydoto kay ko awde tawi kadi ko caɗele to banggue gañam tuma ko nder gendi meɗen leydi Mauritanie holko addannoma wiide noon ala mi wiyani ɓe ɓeydoto ko awde gañam tumago mbimi ko so tawi no yimɓeɓe cifori hande ni ɗemɗe ɗe goto foof hettiri koye ɗemgal muɗum goto foof haalata tan koye ɗemgal mum heddiɓe ɓe nanata ɗum ni ɗum ne addana jomumen abditade e wonde haalde tan ko toɗɗi leñol muyen tawa noon ene duñce ɗumen e wadde heedam heediyagal saabu ɗum ko kañumen tan goppida e koye muyen heddiɓe ɓe mata goƴaka ni koɓe kaalata ko walla nanata koɓe kaalata kajjata Malick joguiɓe waktu goto e nder ñalawma kal walla e nder yontere kala ɓen kay mataw poti wiyede kay ko ɗawaɓe kono noon kay mataw wona kam ko ɓeydotoɓe tawi kadi awde ko fewte gañam tumago walla leñol mi wiyani kamɓe ɓe gawa gañam tumago mbimi ko eɓe joña noɓe joñirani ne addanaɓe kamɓe reɗɗade e nder gonka kaɓe goni ka tawa koɓe kaalata ko heddiɓe ɓe nanata ɗum mbeɗa andima won ko jomum wawanno nekkude haalde so tawi ɓeyeto ne keeɗi ɗum saaha mbeɗa nana neɗɗo wooda ko yaltini e sawtowol tawa so tawi ne jottorino ɓeyeto ne nana ɗum mbeɗa sikki ne wawi wasde yaltinde kay ngol ɗon konngol kono kay to ko heddi ko ɗum kay ko hunde nde gandumi nde jananami nde daranimi jila ko ɓooyi wonde ɗemɗe ɗe ne jot mo dokka o walla tamo dokka o rokkani ɗum wona ɗum ponno rokkede wonde koɓe ɗawaɓe wonde ko seeɗa yalɓe jogui ɗum kay ñande foof mataw ɓeɗa haalanno ɗum ɓeɗe ha joni ne koye nden ɗon darde keddi ko yidde hollude tan heɗɗaɓo wongo hakkude leƴƴi ɗi ene addana hen leñol foof wawde mahde nder muɗum leñam leñamagal saabu ɗum jiyata tan ko hoorema a yiyata heddiɓeɓe walla a soccodirta e heddiɓeɓe sa soccodirta yimɓe noon a jorodirani e mumen ene wawi saahaji leñam leñamagal ngal folma kajjata Malick Diallo mbeɗaɗe heewi tawi kadi ko janggude hono jeyndeji tawi koye ɗemgal arab ha tengti noon to banggue guese internet ɓen kay mataw ko kañum goni haaloɓe tawi kadi ko fusata leydi ndi walla ko sarata ɗum mbeɗa jangga mbeɗa jabodira e mabɓe ni mbeɗa jabodira e mabɓe ko ɓurimi wawde ko janggude bindol ngol mi wellitaki hen no fewi kono noon mbeɗa jangga te so tawi mi hawri hen ko ɗumnini tan min fo haysoko tappilanmi ko mbiɗa jabto jomum haysoko saprore mi winda ɗum wasa wonde arab ni to banggue ɗemgal kam mbiyata fusha mi winda hen haysokoye saprore pour jabtade jomum te ne heewi somi jabtima jomum haaɗa ɗon wasa ɓennoyde kono noon ene waɗa saahaji mi jabto jomum ni e farays anani mbeɗa felɓodiri hen ko heewi e nder facebook
mi waɗi yimɓe tan ɓe baddumi débat taw mbiɗa anndi ɗumen to baŋnge miijoji mumen politique mbiɗa anndi ko yimɓe leñam leñameɓe to baŋnge safal mi wadda e mumen débat haa min teer min mbaɗira farayse walla min tappila heen arabo kono komi kaɓa wowi mumen tan kajjata Malick Diallo a jooni e ndeɗon toɓɓere en jewtani a holliti e oɗon saaha e ndeɗon yewtere wonande ɗawre wonde e nder leydi o Mauritanie wona leñolte wona leƴƴi ɓaleɓe ɗi han ɗawre nde fii ina fii kadi hay tawi kadi ko leƴƴi e safalɓe ɗi kajjata Malick Diallo beele a ƴewtindima tigi rigi ko kalɗa ko hono ɗaw so wiyama kay holli ɗawaɓe e nder leydi Mauritanie guila iccil siltirɗe laamu Moustapha Dada ko ɓaleɓe mbeynata juuɗe muɗumen eyyi ɗum ɓaleɓe ko ɗum tan cikki ɓaleɓe cikki ko kañumen tan ɗawa nde wonde mataw heƴɓe ɓe kañumen fof ko safalɓe jottore ɓaleɓe e jottoro wonde safalɓe fof koko keƴi ala safalɓe fof keƴani kono noon heƴɓe ɓe ko safalɓe kono wona safalɓe ɓe fof keƴi safalɓe hewɓe ko ɗawaɓe leƴƴi kewɗe e nder safalɓe kiisi koye mumen ko ɗawaɓe diwanuji kewɗi kiisi ko ɗawaɓe kono noon wawa feñde ɗon ɗo rokketeɓe ɓe ko safalɓe ɗum ne wawi yolorde safalɓe heddiɓe ɓe fof tawa safalɓe heddiɓe ɓe fof ene mbayno ko ɗawaɓe hande sa yi lundo ngo ko ɓuuri hen hewde ko safalɓe ɓuuri wawde seppude hen ma wiya wonde eɓe jiiloto ko place uji ala yimɓe fof jiilotta ko wonde président yimɓe fof jiilotta ko wonde député won hewɓe nan hen jiiloto tan kono dañiri no guurdi ko ɓen ɗon noon ko ɗawaɓe ɓen ɗon bellitaki walla beltaki e leydi ndi sa yi neɗɗo daari ene lundi laamu no ɓaggade laamu way welde ni sa darima aɗa lundi laamu tan wonko ŋakkira kono noon kadi wona ɗon kajjata Malick Diallo oto jejji ten ko lundade laamu kay ɗum koye hay ɓaleɓe ino lundo laamu ɗum kay ko guila dawa dawi kono jinmi wi ɗawre nde kay kajjata Malick ko ɓuuri tengtinde walla ko teskinde e mantinde e nder leydi Mauritanie ko windere nde kala haalata kay ko leƴƴi ɓaleɓe ɗi ɗawa ay ɗum Abou koko wiyete ko tan moni fof mataw umata tan kondu fiyandu kono heddiɓe ɓene sa natodiri e mumen sa andi bundi bundi ɗum ni ne latti sa yeehi e nder Mauritanie yatan e nder leeɗe wone leeɗe ma yi safalɓe ñoolaɓe tigi rigi sa yeehi nder leydi to ma taw toon safalɓe ñoolaɓe ma taw toon lammuɓe tekke cikkuɗa neɗɗo ne weele tan tuunda won tuundi won lamma won lammede jooɗo ñamata ko weeli ne ƴakka macaroniji ɓooli ɗi ngala haydara walla ko wayno ɓen ko ɗawaɓe wadde kajjata Malick Diallo ko kalata ɗo joni ko yiyande lande IFP gonɗa e haalde min kay kalanmi tan koko woodi koni ɗum ni sohlani wona yiyande landa ɗum ko yiyandan min to banggue ko teskimi ko gandumi ko jananami wonde ɓaleɓe ene ɗawa wonde hardaneɓe ene nuska kono noon won hewɓe safalɓe ɓe keƴani hay ko heeɓe safalɓe ko ko gomel heeƴe nder safalɓe kono noon heeɓe ɓe ko safalɓe ko ɗum addata yolde wiide joni wadde ko safalɓe ko ɗawaɓe nder leydi Mauritanie wone safalɓe ha kewi ko ɗawaɓe kono wone safalɓe ko nemiɓe ha ɓurti ko ɗum addani noon waynogo maskini andi so tawi jiyata tan an ko safalɓe tan goni to en jakortoɗa ko safalɓe fof ko toon ko noon mbay wonde gurdam mumen ala safalɓe fof gonani e nder tevrak zene safalɓe fof gonani e nder bitikaji mawɗi ɗi safalɓe fof gonani e nder société ji mawɗi ɗi won hewɓe nan ɗo henne ne jooɗi keɓani ɗum ɗon saabu ɗum ko joga ko woni hirtoriɓe ɗum tan ko gomel tan ko yimɓe seeɗa hay ɗum ne sa teskima ni guila komin goytoto e laamu Abdoul Aziz ko ayi o tawi ni ko wiyete homme d' affaire en ene goodno e leydi ndi hayso tawi ɓenne ko jingananoɓe waɗi on saha mi haalanni haala Bou Ammat ko haalanmi ko wonɓe ɗo ɓe tan ni Bou Ammat ni ne wawi tawa kañum ni hayso tawi haɓama ɗo e nder leydi ndi tawa wona hande kañum belsani ni to banggue gurdam muɗum kono won woɗɓe nan ɗo en ñoƴƴe woɗɓe ɓe godano ala ko gonno wonɓe jiyata hande ne goni homme d' affaire uji mawɗi kiisete hande koye ɓuurɓe andude e nder Mauritanie tawa duuɓi nan ɗo jawti wonani hay duuɓi sappo jomum en nangueteno ɗo koye commissariat ji ene ñaago mégot cigarette on ne anda jawdi muɗum to ummi wona to laaɓi wonde wonto rokka jawdi ndi wonto jawdi ndi ittana jawdi ndi totta ɗum ɗum noon ko waaɓe hono noon kañumen goni nemiɓe ɓe kono hewɓe nan ɗo ene ɗum nawrani ɗumen kajjata Malick Diallo jewten e toɓɓere men ɗimmere
fewti koye sappo yammiyamo mongo sukaɓe jibinande leydi o maritani en banno wonno ko ñande sappo e jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hono police ji cariɓe oɗi e mabɓe nanggaɓe adanɗo fodde nogas jeegom o nangga acca hen sappo keddiɓen mbaɗa manda dépot kono noon ɓe jaltide ɗo bal holko woni yiyandema e ngoɗo sappo kajjata Malick Diallo te ko ardi fo sukaɓe ko mbaɗi ko ko haqqi muñen saabu ɗum constitution leydi ndi hono dosgal leydi ndi ene rokki wellitare moni kala ɓiɗɗo leydi ndi e wawde feññinde miijo muɗum e hollidde darde muɗum e wadde ɗum seppo walla wadde ɗum meeting walla no yiɗi feññinirde miijo mum foof ene wellita yo waw hollidde miijo muɗum ɗum ko haqqe mabɓe moɓe kutori kamɓe sukaɓeɓe ndeɓe mbiyaɓe kutoro ɗum nde ene kayne mi ƴetti ɗum koye mbaadi kisir ay joni ko kalano ɗen ko hakkude ɓaleɓe safalɓe beele ɓaleɓe ne ñoola walla safalɓe en ñoola kamɓe ɓe mbi ko kamɓe ni ɓe pelliti diwtude ngal ɗon kan ɗon gonka ɓe noddodiri safalɓe e ɓaleɓe ɓe jooɗodi ɓe pewjiɗi ɓe mbi eɓe mbaɗa eɓe ndifo gueɗe mabɓe kamɓe sukaɓe ɓe mbi hono mbaɗaten ɓe mbi eɓe mbaɗa manifestation mbiɓe mbaɗa marche jeehiɓe e jiilima hol to foti rewede ha ɓe jiiti ɓe jeehi ɓe nawani hakim tabrak zeyne wondeɓe gandino ɗum wonde ɓe mbaɗa marche kamɓe ɓe mbaɗi ko fonno wonno fedde fodde mabɓe ko haqqe mabɓe ɓe darani ko hujjaji mabɓe ɓe kaali ɓe mbino kadi koɓe jaaha kadi eɓe dokkoya ɗum mawɗo leydi ɗum ko kamɓe kaali ɓe mbaɗi conférence de presse ɓe mbaɗi déclaration ji yimɓe foof keɗima jii ko kamɓe kaali ɓe mbino koɓe nawana mawɗo leydi ɗum hay goto wawa hadde ɓe won ɗon haaɓi sona jiɗɗo toñje sona jiɗɗo toñje kajjata Malick Diallo ko ɗon garammi joni a holliti wonande ko sappalɓe e ɓaleɓe kañumen kala ndendi hay e windandema mone janggo moni mbaɗɗa e ɓalal ma facebook a holliti ko jibinande leydi ndi e kuuɓal ko kañumen kala ndendi kono kajjata Malick Diallo beele nate kolliraɗe to banggue internet o ko noon wor nde tawno nangga ko ɓaleɓe kamɓe tawi kadi ko sappannoɓe wonɓe yessoɓe hay boɗejo goto yiyaka hen eyi ɗum min mi wawi wiide kamɓe ma safalɓe ɓe gara walla ko ɓaleɓe ɓe tan hol sababu ɓaleɓe ɓe tan gara ɗum ko affaire mabɓe kamɓe ko kamɓe kaldi noon ɓe mbaɗi ɓe jokkodiri mi heeɗima Haali Diallo ariɗo a wadde muɗum yewtere mi heeɗima Haali Diallo e goɗɗo ne wiya Yakoubu Thiapato mbaddi yewtere e oɗo wuuro Wodiya e télé Mourabi Toun e safrore wallay arab mi heeɗima haali kadi e ɗum e nokku goɗɗo kadi e donc ɓe mbaɗi kadi conférence de presse kanko haali safalɓe ɓe kaali kanko haali walla kamɓe fof ni ɓe kaali ɗum noon min pawimi koye koɓe kaali ko min koye miijoji mabɓe pawimi heddo noon so tawi seppo wiyama ne waɗe mataw so tawi ko ɓaleɓe ɓuuri hewde mataw ko ɓaleɓe ɓuuri mobilisade on ɗon saaha kajjata Malick Diallo beele leydi Mauritanie yettima so capato boɗejo e ɓalejo kañumen kala so on dardoto ina goyto tawi kadi ko hujjaji jibinande leydi tawi paltaki hay goto ɗum ko ɗum woni ko hani ko min de ko ɗum ɗon gonɗinmi ko ɗum ɗon kadi daranimi e kono noon ko namdal ngal ne laaɓide kajjata Malick Diallo beele yettima ɗon jinmi ko jotto ɗen ɗon saabu min mbiɗa yenana so yimɓeɓe jottaki ɗon ala ko gasata so yimɓeɓe jottaki rendude kaɓde haare wootere jolta hujjaji yimɓe kala hay nokkuɓe jaara hay goto hen yahata saabu ɗum laamu ko ɗum hutorto hutorto ko so tawi ɓaleɓe mbaɗama ko metti ɗumen hoto safalɓe noto e muyen so safalɓe mbaɗama ko metti ɗumen hoto ɓaleɓe noto e muyen goto fo hucco yo rumto goɗɗo mete kañumen ne mbawa ko ɗum woni kay ko ɗum woni ko hamni ko ɗum woni ko metti ko ɗum woodi hande Mauritanie kono ko ɗum foti waylade so yimɓe ne jiiɗi yaara yesso kajjata Malick Diallo wonande tawi kadi ko laamu ngu walla ñawirde ɓe kolliti kamɓe sukaɓe yuɓinɓe seppo ngoɓe ngalano tawi kadi ko yamiror hono jubbilgol seppo ngo beele kuulal ina rokkunoɓe tawi kadi ko ndimaɓe wawde yuɓinde seppo ngo kamɓe saria one laaɓi to banggue ne anda heddi noon ko administration Mauritanie ñande foof koko yaɓɓata loi kamɓe no ɓe mbaɗini ko ɗum woni ko loi o yamiri wonde ko sa felliti an ka fedde heptinade aɗa yiɗi wadde manifeste a yahat binda
tintina ko tintinde wana ñaagaade yamiroore kambe joni ɓe mbatti ɗum ko ñaagaade yamiroore ala wona gonga wona ñaagaade yamiroore an ka jamiraɗo sabu ɗum ko dosgal constitution wima wonde aɗa jogui haqqe wadde ɗum ɗum noon poɗɗa tan ko tintinde laamu wonde min mbiɗa anniyi wadde naggam o tintini sa tintini laamu ko kañum ƴeewata so tawi ala ko ɗum jogori bonnude ko ɗum woni hankadine ka baɗowo seppo ma so tawi kañum gardiɗo laamu o falle nde so tawi andi wonde an goɗɗo ngal ɗo dental ngal mbiyata aɗa waɗa ene wawi woda ko ngal jibini ko fewani woda ko ngal bonni e fawade dalillaji laftude ene foti wiide ala ɗum wawa wonde kono so wi ala ɗum wawa wonde foti ko windude noon bindirnoɗa ɗum mbiɗa ɗum a tintini ɗum ni kañum ne foti ko windude mbima aha a wino aɗa waɗa hasabba naggam o kono emin gandi sa waɗi ɗum ene wawi jibina ko moƴƴani ɗum noon min mbawa yamirde a yamiraka ya waɗ ɗum walla ka aɗa haɗa wadde ɗum e oɗo saaha joni walla nokkuɗo mbiɗa aɗa waɗa ɗum ɗo fewnitaki waylu nokku o walla lawol ngol mbiyataɗa rewangol moƴƴani waylu lawol ngol ɗum fo laamuni jogui hen hakke kono so laamɗo o windanima surtout mo joƴƴinɗa to mum o préfet o hakim o ko kañum foti jabtadema kono kamɓe holkoɓe mbaɗi ɗo hen ɓe sukaɓe ɓe mbi wonde ko commissaire police noddi ɗumen wi ɗumen on jamiraka hol sababu commissaire police nanoddani wiya on jamiraka kamɓe wonna commissaire ɓe kalanta ɓe kaldata koye préfet hakim ko hakim foti noddude ɓe wiyaɓe ɗum on jamiraka te windaɓe saabu administration ko bindol wona haala sa windani firti ko yamirore nde ha joni ne woodi ittata yamirore nde tan ko mbinda mbiya on kaɗama soɓe mbindani ɓe mbi on kaɗaka kono yamiraɓe saabu yamirore nde ne wonno e luwa he déjà kajjata Mali Diallo holno jiruɗa naggal tawi kadi ko sukaɓeɓe nde tawno woni yimɓe ina kollita nangguiɓe tan koɓe jupɓe koɓe joom noppi ɓaaleji beele aɗa wondi ɗum ka ɗum kay yimɓe fof ne gandi ɗum ka yimɓe fof ne kumpiti ɗum ni saabu kamɓe koɓe mbino eɓe mbaɗa ko laamu ngu ɗum moƴƴani e muɗum ɗum noon sone fiyeyo fiɓe kamɓe ɓaleɓeɓe tan nawra ɗum to banggue wonde ko leñol ɓaleɓe tan ɗum kay ñande ñawore mabɓe nde laabti ceer kamɓe eɓe jogui avocat ji ñande muɗum ko defandiɓe ɗon e avocat ji maɓe gono hedde sappo e tato min somi jumani walla ha sappo e joyi sappo ɓe kamɓe ɓurti ɗum ko ɓaleɓe ɗiɗo goni hen woni hen ko Fatimata Mbaye e ciie si ko ɓen ɗiɗo goni hen ɓaleɓe heddiɓeɓe foof ko safal heddiɓeɓe foof dande mumen ko wotere mbi ko onon laamu Mauritanie ɓeɗo ni ko mbaɗi ko ko mbinone mbaɗa ko ponno ɗon ko foɓɓande ɗumen cembinon ɗumen kadi ko sukaɓe finɓe ko jangguɓe ko joomen liggeyaji wonko kandi ko wona sokede te mbaɗirɗon ni nangguirɗon ɗumen ni henna ko ha mbatton ɗum haala lenem lenemaga ɗum avocat ji ɗi fof ko safalɓe safalɓe waɗeɓe ɓaleɓe foof kañumen fof dande mumen ko wotere ɗum kay hay ala fof mo famani ɗum ɗon wonde ɓe nangguiriɓe kamɓe ɓalɓe ɓaleɓe ɓe ko saabu umetene nawre to banggue haala leñam lenemaga kajjata Malick Diallo ko teskiyaɗa seppoji baɗoji ɗo e nder leydi o Mauritanie holde sukaɓe rewɓe e nangga hen tawi kadi ko bedda e kaso fodde balɗe tati caggal ɗu macca ko teskimi ko ɓooy ene waɗanno e law mawuya guilay laam Mokhtar Ouldadda e laam Mokhtar Ouldadda sukaɓe rewɓe nangguetenoɗo ene kaadi hinen nden sukaɓe rewɓe nangguetenoɗo mbaɗe gueɗe bonɗe ni nangge kadi coke ha ɓoya goppe piye kadi piili ni musɗi ewa laamuji ɗiɗo ni wayri ne wayra wadde hay soɓe nangui joomum hewani hewani walde toon kono noon ngol laawol kam ɓe nangui ɓeɗo sukaɓe rewɓe sabu te ɓe nangguiri ɗumen tan ko amde belaɗe ɓe ballini ɗumen kaso firtani rewɓe coketake saabu rewɓe ha kewi nana jogui kaso mumen nan toon kono ɓen ko rewɓe wodɓe ko booni wona daraniɓe moƴƴere walla wiide enen mbaɗa ko haqqe mo jogui ɓen tabitini ɗum wona ɓen poti sokede kajjata Malick Diallo holko ɓuuri teskinde tawi kadi ko ñande ñawore mabɓe hono sukaɓe rewɓeɓe kañum ina teskane gaari toon e kewal tiguirgui firti joni eɗen mbawi wiide ñalawma hande sukaɓe rewɓe leydi o Mauritanie goni koye finde tawi kadi ko gueɗe jahoje nder leydi ɗe amin de ñande mum mbiɗa welti mbiɗa welti saabu ɗum jiimi ko sukaɓe yontuɓe dari cirgini e kolliti kañumen rewɓe worɓe foof sa lo ñande muɗum ko ha watti rufde wonnoɓe bowal ɓe kadi ɓuuri hewde saabu wattidini kadi police rewe mabɓe riddiɓe kadi ha wedde mabɓe lacrymogène firti
ko won kesam hesamaagu naati e haqqillaaji maɓɓe kamɓe sukaaɓe won pellital wone maɓɓe ñande muɗum mbeɗe teski no ɓe jogori sembe kadi ɓe keppaani ɓe kaaɓaani ñalawmon wuurno eɓe ngoni ɗoon kadi ko sukaaɓe tokosɓe haqqillaaji mumen wonaa toon njaaruno kono noon ñande muɗum ɓe kollii kamɓe sukaaɓe wonde eɓe sirŋinii eɓe daranii tigi rigi yo haqqe maɓɓe yolte wonde sukaaɓe sehilaaɓe maɓɓe nanngaaɓe ɓe yo ngoppa kajjata Madi Diawl on anndal gonngal tan njawtene toɓɓere wonde eɗen mbaawi wiide hono ngol ɗoo laawol kam ñaawoore leydi Mauritanie waawi yubbinde golle muɗum e rewni ɗum e laawol poccingol tawi wonaani hay njiimande gooto ko ŋakkimi heen tan koko wiya ummu kan taƴanaama lebbi tati hay so tawii o sokerraaken sabu ɗum ko waawi wonde fof ko condamnation to baŋnge ñaawre firti koko widdete wonde ko condamnaama alors que kanko alaa ko waɗi kone condamnam haannoo ko tawa no ɓeyto goppiraa nii kamɓe fof tawa ko noon kam ummu kannde tawa ko hono noon tan woppira sabu ko ɓe ñaawii ummu kan ko ummu kannde waɗi ɗum nde rewni ko laawol ko kañum jeyi fedde nde mata ko ɗum ɓe kiisorto kono noon kadi kamɓe sukaaɓe ɓe cuuɗaaki ɓe mbaɗii liste maɓɓe kamɓe ardiiɓe ɓee fof gooto fof kadi waɗii heen adresse muɗum kamɓe sappo e nayi ɓe kamɓe winnduɓe déclaration ɓe anndaa nii no ɓe foti kono wona winnduɓe gila adan ɓe ɓe mbaɗii heen nde ɓe mbinndi kadi déclaration ɗimmo kadi ɓe mbaɗii heen inɗe maɓɓe firti ko ummu kan wonaa kañum gooto ko kamɓe ene jogiiɓe yaadiiɓe ene jogii wondiiɓe ɗum noon mataw ko ɗoon tan waɗimi heen tache ko ñaawimi e ñaawoore kono noon te njejji tan wonande tawi kadi ko yamiroore nde walla kadi faandara jubbingol sappo ngo koye innde tawi kadi koye fedde makko walla ONG makko biyeteeɗo amam ko ɗii ɗon ɗum kay ñande fof pelle ko noon tan mbaɗata minen jooni FNDI somin mbaɗa sappo min joƴƴintaa kaayite innde FNDI wiyetee ko lannda IFP njehee joƴƴinee kaayite walla haatim njehee joƴƴinee kaayite walla tawaasum gooto e amen tan joƴƴineta kayit wonaa FNDI joƴƴinta kayit kanko ne ko kanko joginoo fedde ne waawnoo wonde goɗɗo eɓe jogii pelle haa keewi ɓe mbaawnoo ƴettude fedde wonde kono noon ɓe kawrii tan e ummuni jogii kañum récipicé mum ne jogii kañum ko fedde yamiraande te ko ɓe mbiya ɓe mbaɗa fof wonaa huunde bonande ko huunde nde ɓe kaani waɗde nde ɓe foti waɗde nde haqqe maɓɓe rokkiiɓe ɗum noon ummu kan ko waɗi ko alaa fof ko foti heen condamnéen ɗum noon kajjata Mali Diallo njawten nde ɗo toɓɓere jaabanen toɓɓere meɗen tataɓire toɓɓere meɗen tataɓire feewi koye référendum jogori yubbinede ko ñande sappo joyi lewru julie hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jiɗi ɗum woni ko tonga e batu goomu jagorde tawi kadi ko baɗɗo ñande alkamisa jewtuɗo ɗum noon holko woni heen yiyande maɗa e artude hay to baŋnge tawi kadi ko heɓɓani memtogol tukanorgal leydi meɗen nde tawno gila caɗele ɗe walla kadi incuru ndu fuɗɗi gila nden en keɓaani tawi kadi ko joddaade eeyi kaaɗo haala Abou yimɓe fof ene teskii hannde ko ɗum ɓuri wonde haala e nder leydi ndi to baŋnge holno baylugol doosɗe leydi ndi wooda ko naattini heen munde e sere walla wooda ko firti heen etee noon kañum saɗa wiyaaɗa waɗa huunde ene tonngaa hono waɗirtee ay doosɗe constitution nani constitution leydi Mauritanie nani ko oɗo woni constitution ene waɗaa heen damal ko faatee baylugol doosgal ngal ɓurnii hay soko fedde so a tafii fedde ma so a waɗii kuule fedde nde fof njoofnirtaa ko wiide so tawii aɗa wayla doosɗe ɗee hono mbattaa rokkaama laawol muɗum rokkaa laawol muɗum ko ne laaɓi ser waɗanaama damal muɗum ko nii mbaylirten mbaylirten ko baylugol doosɗe ɗee laam mawɗo leydi ne waawi wiide yo waɗe parlementaire uji ne mbaawi wiide yo waɗe so tawii ko parlementaire uji ndokki miijo cakkiti miijo yo doosɗe ɗee yo mbayli alaa e sago gooto e suuduuji cuuɗi sarɗiyeeji ɗi sénat walla assemblée nationale heen tata ɓale muyen so a fecciiɓe pecce tati heen feccere wootere tawa jaɓi miijo ngo yo yeewte ɗum ko wonande sénateur uji so tawii ko mawɗo leydi sakkiti miijo hono gouvernement hono makko gonka ko gonɗen jooni ka ɗum sohlaani holko sohlaa goɗɗum wiyaa ko waawi wonde heen fof ɗo ummorii fof sabu wiyaa ko tout projet de révision kala eɓɓaande baylugol
dos di leydi ni alay sagota o rewa e assemblée nationale et sénat hen suudu fof wota taba tatabi didi ene jabi dum wadama ko holko addani mo rewdi ton sinno mo wawno wasde rewdi ton yimbe fof ne gandi gila wad discours makko nema rawal o wi addani mo rewdi ton ma taw ko yida burjinde kalisaji leydi dum kay dum hatta mo burjinde kalisaji parce que dum ko dawal dimmal dum ko dalilu makko gadal dum ko dawal dimmal wana dum wonno halaka ay kilande o wadi discours makko nema wi ko pusowo suudu sénat o wadi ndende o haali dum de yimbe fof gandi dum metti sénateur uji di kolliti dum ne kayne te nde be mbadi dialogue nde o yidi wiide wonde o rewata hal ala bawdo teppudem dum ko mallore wonno e sénateur uji di ala bawdo teppudem kono non nde o jeewo jeewtindi o tawi ko lawol wawa wonde so wona rewde assemblée sénat 2011 nde be mbayli nde ha wada 2012 ko don kadi be dewruno nden kadi yimbe juriste uji di jododima jeewi hono foti wawde wadede be mbi ko lawol ko goldo lawol ngol ndewno 2012 ko ngol men newgol do joni non so tawi ari ha yettima sena salim fermi heddi non joni jomum wi wonde min sena tawde sena tongi kam mede ruttono mbawka dosgal chapantate jeete e dosgal chapantate jeete gal dosgal jeya ko e mbawka mawdo leydi e mbawka gouvernement bawka gouvernement o ene waɗa hen tigi wonde mawɗo leydi ne wawi noddude référendum e kala ko gueɗe kimmuɗe wonande leydi ndi kajjata Mali Diallo kono noon ɗum ɗon noon hay sa wiyama noon tawde wiyama so tawi faati koye baylugol dosgal ngal ne joguiɗo ndewata a wawa salade ɗum ɗon kajjata Mali Diallo hande fanniyankoɓe leydi meɗen to banggue tawi kadi ko dosɗe oko wiyete constitution koɓe fecciɓe peccidiɗi feccere ɓen kolliti hooreji leydi ndi ina jogui tawi kadi ko ndimago wawde memtade tugnorgal leydi ndi tawi o rewi koto dosgal capantati e jeetati anda saɗa teskiɗeɗo balɗe wone kalirde kala ko ɗum woni koɓe kalata hen ɓe mbaɗa jonɗe eɓe kalna feccere feccide nde joni heddide nde kañum holliti koto rewi to dosgal capantati e jeetati nden o yabbat kulo ala ndima ɗum noon hande ɓe gannani jibinande leydi Mauritanie wonande kamɓe haralleɓe to banggue constitution ay min ni mbeɗa sikki ɗum so tawi sohlani ni wonde haralleɓe to on karalla to on banggue ay so loi sone laaɓi sohlani facciru so tawi noon ne niɓɓiɗi ene wawi faccirede kono sone laaɓi faccirtaki an sa janggui ɗum tan aɗa andi saabu ɗum ko noon sari o wi koɓe mbiyata ko wonde kuulal capantati e jeetati ngal ngal ɗon kuulal rokki ko mbawka président ne wawi noddude référendum kono no waɗi article aji goɗɗi kaloji wonde capanɗe jeenayyi jeenayyi temedere e goho e nder ɗon toon banggue on ɗon fannu ko fannu keeriɗo ay ko hertinako ndewata koko hertinako hanki gourmolo e vadili mbaɗi télé débat e o e nder télé a yerumo gourmo rokki o min ko yeru mo ganduɗa ne wonde mo woni simple omo newi yimɓe fof paami ɗum kono noon yimɓeɓe ne gandi gourmolo ko IFP naji wonde IFP naji yimɓe fof kadi ne gandi gourmolo ko professeur en droit kono noon ko constitutionnaliste min mbimaɓe ɗum mi sohlani wonde professeur droit ɗum mbeɗa andi ko faate ɗo ko mbawka président kañum ko gourmo wiyani président wawa wadde référendum omo wawi wadde référendum e kala ko yiiɗi kono noon wone gueɗe ene joguiɗo rewrata ay somo wawi wadde référendum ko so woni ko wawa wadde référendum ittude ɗum taw o rewrani assemblée sénat ko baylugol dosɗe ɗe o wawa kadi noddude référendum o wiyamo firta mandaji wonde mandaji président ko laabi ɗiɗi a wawa lamade ko ɓuuri laabi ɗiɗi o wawa wadde référendum o wiya omo firta wonde enen koye dowla démocratie gonɗen o wiya par exemple omo waɗa ɗo royaume o wawa wadde ɗum pourtant mo rokka mbawka article 38 o ne rokkimo mbawka e wadde référendum kono référendum mo wawi wadde o toɗɗaki ɗeɗo gueɗe way tan kono omo wawi wadde ɗum ha heddi ɗeɗo gueɗe hanki eɓe mbiya wonde pourquoi wiya kay nder article 38 o ha heddi ɗum ɗo ala kanko wiyaka omo wiya omo wawi wadde référendum kono noon wonɗo waɗa banggue goɗɗo article 26 et 28 wonde mandat mawɗo leydi ko
la duubi joyi hesɗitine laawol gootol te o waawa waylude ɗum. Donc kanko fof e waawde wadde référendum, o waawa wadde référendum pour waylude ɗum ɗon. Ɗum ko toŋngol noon kadi o toŋngira, o waawa wadde référendum o wiya mo taɓe huunde Mauritanie mo itta jooni par exemple hoddel garbi hoddel cerqe o yiɗumen yon jantoyinnine maƴ, o waawa wadde ɗum e référendum. O waawa wadde référendum o wiya hannde diine l'islam nattii wonde diine leydi ndi eɗen njooɗoo tanno leyɗeele goɗɗe ɗeeni, o waawa wadde ɗum référendum. O waawa kadi wadde référendum baylude doosɗe ɗe tawa rewaani assemblée sénat. Ɗum ko teppanɗe toŋnginan ɗon mbaɗa. Kadiata Mali Diallo, aɗa sikki tawi kadi ko tuugonorde leyɗeele afrique de hono ne ŋakkaani tawi kadi ko lerde tigi rigi. En njii leydi sénégal meeɗii dañciɗe ɗon caɗeele e hitaande ujunnaaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi, toon to leydi côte d'ivoire kañum ne dañino ɗe ɗon caɗeele. Jooni kadi ko leydi meɗen dañi ay caɗeele ɗe fof ni ɗe njiida, par ce que kono noon gooto fof ne jogii kamɓe jooni sénégal wonnoo koko baŋnge Ablaye Wade wayliino wiyaama wonde ko mannda mum gadano o ene limane a yiyaani hikka Macky Sall wiino ne wayla ne watta duuɓi joyi. Kono noon wonaa wiya wonde ko conseil constitutionnel wiimo ala ko ngootanaɗaa yaa wat ko ko ɗum mbaɗata. So a wootii jooni luwa keso luwa o ruttittaa ko kono noon oto njejji tin hay toon saatunde Macky nde haralleeɓe maɓɓe ɓe ɓe peccii kadi ko pecci ɗi feccere yo mbo waawi feccere kadi yo waawa ɗon ko Macky Djoum min to baŋngeji ɗum ko Macky Djoum, par ce que aan hade maa i wadde huunde ƴeewtaw ko doosɗe dokkumaa e mbaawa ko waɗde kanko fotnoo ko saatunde wiyata mo haalata ɗum hunoo ɗum nde wonaa hunaade tan to baŋnge polti kono ƴeew so tawii ɗum aamnoo to baŋnge doosɗe. So amnataa koto baŋnge doosɗe mbaasaa naatde ɗeen ɗoon geese. Kadiata Malick Diallo, mbele onon o lundongo jooni wol peeje tawi kadi ko modi ƴettuɗon ngam darade haa tawi kadi ko référendum o waasa yewtude nde tawno e ñalawma hannde wonande tawi kadi ko lamu kamɓe ɓe mbay kono fuɗɗiiɓe tawi kadi ko campagne maɓɓe ni e ɗum nin jooni han kadi ne nattii wonde tan geɗal lundo ayi so tawii wontii huunde ko ngannduɗaa ko doddi constitution ko luwa leydi yimɓe fof ne poti daranaade ɗum. So mi yimɓe fof hay gooto faltaa wonaa wonduɓe laamu wonaa lundiiɓe laamu wonaa wonɓe journaliste wonaa gooto fof ene foti daraade, par ce que hangadin toɗɗii ko yimɓe fof ɗo wonaa fooɗondirde laamu nattii wonde fooɗondirde laamu wontii mete doosɗe leydi ne ndewee walla ndewaa. Mo ɗooftaaki doosɗe leydi fotaani waawde ardaade leydi. Kadiata Mali Diallo, ngonnda ko wadde campagne aɗa ndaara tawi kadi ko humtude wonande heɗotooɓe en ɓe. Ala mi homtaani hay gooto njiɗmi ko gooto fof annda kañum wonko waɗɗi e muɗum ay eɓe mbiya keewiide wonde constitution wonaa ɓuraan. So ɓe njiɗii jooni wiide ɓe mbayno wonde ɗum wonaa important ɗa waawi yaɓɓude ɗum mbima wonaa ɓuraan. Wonko wonaa ɓuraan kay kono ko fimde nde ngannduɗaa enen fof eɗen piɓondiri ko ɗo maheɗen. So tawii a rewaani luwa janngo e jam ñaawirɗe ɗe mbiyataa ɗe ene mbaawi waɗde ko mbela. So tawii luwa rewaa so ñaawoore waɗii tan rewataa laawu. Ɗum noon firti ko alaa e sago ko toŋngaa ɗoo ko moƴƴude ɗum e bonde ɗum ko yo horme taw. So ɗen pirta ɗum pirten ɗum no foti firtireede. Sen mbaɗaani ɗum hay gooto men hisaani. Kanko noon hannde e sahaa jooni o wiya mo waɗa référendum mo wiya mo waɗoo ko référendum luundiiɗo constitution leydi ndi. Kono halpulaare en kay wii ko warndu kooba ɗi wii ƴaa kanko o waɗii kurisa. O jooɗiima e télévision huccitee fof wi min waɗii kurisa mi waɗii mi watti mbaɗɗo kurisa kay ne anndi yaɓɓii constitution. Donc haawnaaki mbaɗɗo kurisa haa gay ni wii mi waɗii laabi ɗiɗi. Hannde so wii ne waɗa kadi goɗɗum ko yaɓɓi constitution waɗnoode kurita ɓurnoo yaɓɓude constitution tawde joño constitution. Jooni kadi a wattii kurita goɗɗo ko kurita goɗɗo tan o waɗi kanko maataw koye ɗum tan o mahii koye wadde kurita. Jooni noon mbiɗaa lundongo holko waawi peeje ƴettuɗon peeje lundongo e sahaa jooni o min njaarannoo koye daawal gadanal ngal ko salaade doosɗe ɗee nii ko wii ne waylee ko minen waasde min jaɓdi ɗum. Min njaarannoo koye ɗum wonaa nii laawol to rewetee haa ne waylee. Min mbiinoo ko wiya mo wayla jooni ko min ngaldaa e muuɗum min ndokkii dalilaaji amen. Geɗal jooni wontii daawal ɗimmal o ronkii ɓennude o waɗii blocage o wii kanko o waɗaaka ɗum omo waɗa ko rewaani laawol ko ɗo waɗi mi noddude yimɓe fof. Sabu so wiyaama ne yaɓɓee doosgal ngal wonaa lundo ngoo tan kono lundo ngol yaaranoo koye daawal gardanal ngal
ko joni e conseil de ministre hecci hanki ɗum yalti lunnugo kañum ko ñimni joni maji firti kon joga cuwa joɗade taw tomi famille kon jogorante kadi ko accirde laamu ngu o dindiral dawrugo ngol ala ɗum kay ne laati mbaɗa koɓe beela e ngol lawol ne laati ceeɗ ɗum kay minenno min daraluno guila adani joni kadi min ɓurata daraade saabu adan kam ni o yaɓɓano dosɗe ko peeje politique tan gonno adana yaranno koye peeje politique emin lundi ɗen ɗon peeje joni o ari koye daawal ɓurgal bonde so yaɓɓude dosɗe leydi yaɓɓude dosɗe leydi noon ko ɗum kadi ɓuri bonde e jogade peeje politique bonɗe kanko hoorejo leydi ndi o holliti wonande tawi kadi ko kaaldigal banno ngal onoon landaji moɗon ɗi tawtora kowoni landaji kam tawtora hay fpc tawtorama a landa arc en ciel e woni landaji goɗɗi a tawta o wi ko tongano toon ko ko ɗum o yiɗi tawi kadi ko rewnude e lawol saabu kamɓe kay bawɗo ko wawi wonde foof ala ala fof bawɗo rokkudema gonga e yaɓɓude dosɗe leydi hay soɓe nandiri e dialogueaji ujunere ɗum rokkatama yaɓɓude dosɗe leydi yaɓɓude dosɗe leydi kay hay goto wa rokkudema ɗum hay goto wa dagnandema ɗum hay goto fotani dagnandema ɗum par ce que so dagnanima ɗum bonande ne jibinta ndema ɓurɗon par ce que hande so yaɓɓi dosɗe ɗe o waɗi référendum o wi o wayli ko yiɗi wayrude ko janggo ma hutoro ɗum ɗon holko ko wullete ko doguete ko fof hay goto ha ga fof ne gandi ko merete ko woni ko merete ko ko haala mandaji ɗi sa wawi jogadde joni référendum a rewrani eno loi o wirini a ɓennini ko joni ndeɗo feere janggo holko haɗanma wadde référendum kadi ɓennina wonde a firti mandaji kono noon kajjata Mali Diallo kanko jooɗima o jottima kala holliti o jogorani même ta tournargal leydi ndi kanko wawata kadi kanko wondani wonde o maw hormo dosɗe ɗe maw hormoɗe maw wad yimɓe fof kormo dosɗe ɗe ko kanko foti wadde feere ha yimɓe kormo dosɗe ɗum o wondi koye deftere kamil fay junggo makko koye kamil o wondi o wi ko maw hormo ko dosɗe ɗe mbi ko o ñamti ɗum ko hattamo ñamtude o darinoma e télévision walla e radio wi wonde o yiilaki troisiéme mandat ɗum kay ala ko tiiɗi hen firti joni onoon lundo ngo ha joni oɗon ɗamti oɗon cikkiti omo yiɗi tawi kadi ko ƴamtude leppol laamu leydi ndi lawol tataɓgol minen kay min mbi ko so yaɓɓi dosɗe ɗe hankkadi ne bonande fof ardi so yaɓɓi dosɗe ɗe ko weela fof hankkadi nomo wawi wadde tenki noon e kanko ko yiɗi wadde ko ɗum ko yidde makko ko nde kanko ko ɗum ɗon ko so yaɓɓi dosɗe ɗe haw waɗi ɗum ko daawal gardinal tan ala ko haɗimo wadde gueɗal gongal bongal ɗum noon minen ko ɗum min jiiɗi falade taw anani ko hoto hunde wiyete oto ƴeewoye tan wonde e kanko o haali ɗum walla o haali ɗum ala ko ɓuuri tiidde ko yo hormo dosɗe ɗe so hormaki dosɗe ɗe hankkadine o tonguitima ko yiɗi wadde fof waɗa kadi hankkadine hay goto hisani hay goto wawa hisde kajjata Mali Diallo jabanen toɓɓere meɗen sakkitidi toɓɓere meɗen sakkitidi firti fewti koye jillu mongo hoorejo leydi meɗen wonno e ɗiɗo dumunnaji toon to leydi France e ɗiɗo dumunnaji walla e ɗiɗo ndeɗo hitande sakkitide kala ina wiye leydi Mauritanie e leydi France beldani ɗum noon joni holko woni hen iyandema e jillu mongo waɗi e toon ngo gam ni ɗum hawatmi anko yeehi joni yilloyade France président Hollande a yiiɗo janggo ko woore ne waɗa e nder jonte ɗiɗi Hollande koko nattata wonde président walla ni natti par ce que hannde Hollande ala mbawka ko jogui ko waɗano guila duuɓi joyyi ɓennuɗi ɗi wona hannde wawata wadde ɗum so tawi kusumma woni hakkude mabɓe hay so tawi to banggue diplomatie hay goto jaɓata wiide kusumma ala hakkude yimɓe fof en gandi saabu ɗum Hollande wangguima ɗo enne afrique ala fo ɗo arani ari Mali ari Sénégal mauritanie ne ɓattiɗo fof kono rewanɗo ministre uji makko ne banggo ɗo ñande fof ne jahane garta kono ndewanɗo soɓe beldidi wonko ɓuuri ɗum kam nelaaɓe ceer heddo noon ha ɗo joni ministre affaire étrangère France ari ɗo enne balɗe ɓennuɗe ɗe e nder haala diplomate en wiya mawɗo leydi amen ne invitema ya ar visite to ni kam mo visite gami anda hol qima muɗum to banggue makko kanko duuɓi poɗɗi ni a yahani toon a invitaka kamɓe ɓe garani ɗo tan aɗa jooɗi oɗo natti ne wonti hankkadine ko ene renna galle ha wooda garɗo ha lomto muɗum ara mbiya aɗa yahata muɗum
ngam min mi famani holko ɗum addi holko ɗum jogi. Kono noon hama ƴeewa tawi kadi ko tuku mukkoro aɗa sikki wona tawi kadi ko gardiɗo leydi France e kanko hooreji leydi ndi ko kamɓe kala jaɓi ɗum nde a tawno kanko hooreji leydi men nde yano toon nde hono galle lamorgo leydi France wawino yaltinde tawi kadi ko bayyinago ɓandata heeɓi janggude tawi ko bayyinago eɓe jetta leydi Mauritanie golle pawidinde waɗi toon to leydi Gambie e caɗele daari gam haɓade to banggue e cebbi tagol eɓe manta leydi Mauritanie kadi mbiya ono jettidiro hakkude leyɗe leydi mara on kayito yinno yano heɓoyde tawi ko on kay tawi ɗum tan yonima hendu sasa tan yoni bakkiɗo ɗum ɗum kadi mo wawi hadde hen tan tawi yinno tan ko faray si wiyamo wonde mantimo saabu naggam e naggam tawi ɗum yonimo kanko yoɓo kajjata Malick Diallo ha joni de en certani wonande jibinande leydi meɗen wonɓe toon tawi kadi ko ɓesgu leydi Mauritanie ɓe mbawino wadde toon ceppoji haaɓe ganni hooreji leydi ndi tigui rigui toon to yesso jippordu makko hay tawi kadi ko won so yinno yaade ɗum kala ɓe daari e beddaji walla mabɓe kadi hay oto makko o yaade ina hollitini wonɓe kamɓe tawi kadi ko wonɓe toonɓe ɓe keeɓi hay ƴettade kanko hooreji leydi ɗo holko woni hen yandema min haala kala ko waɗi ƴettoje mi yiɗa ɗum kam ne lisɗi to banggue miijam kala ko waɗi ƴettoje ene lisɗi haala politique foti wonde haala kellifaka haala dewka lawol juɓɓuka ɗum woni go ɗiɗi seppude kollita mawɗo leydi wonde alda e muɗum ɗum mbaɗa ɗum kadi e nder France ɗum ko safal ɓe mbiyata si aadi wonde hunde ko adora a yi candidat ji mabɓe wonɓe ɗum ɗoɓe ñanden tan a yi François Fillon ene arine ɗum nina tan ɓe jetti fari ɓe juppe dow hoore mum wonti kone yahani lootoyo ne ƴettoya tenigoɗɗo e woɗɓe ne bedde ɓoccoɗe woɗɓe ala fof ko ɗum ko ene ko hunde adorade to banggue leyɗele to démocratie woni ɗumne ene adora to on heddi noon ko hunde fof ne jogui tan ɗo haaɗi min de kam so mbeɗe seppa mi ƴettotako mi watta won haalluji mi haalta ɗum kono noon jomumen kam ne jogui haqqe seppude e haqqe e hollidde an ko mbatta ko ene metti min walla min galda e ma ɗum kam jomumen ne jogui on ɗon haqqe kajjata Malick Diallo joni walla kew kewe kadi ko kewɗo nde e nder leydi ma rokku hen yandema hono oɗon suka tawi kadi ko infirmier biyeteɗo Hammet Tour dañoɗo caɗele manda guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom nangganoma ɗiɗo dumon najji acci tama holko kalda hen eyyi mi yii jiimi ɗum ni koye internet ko ada nde won nagga haala makko nde haala adan nde mi tini ɗum saabu ɗum hôpital to liggotonoɗo ɓe liggottoɓe wondiɓe makko ɓe manifestino hen haalaka e on saaha caggal ɗum haalaka ɓufti mi andano ni ko deccini ɗum e ɗeɗo balɗe noon nanmi o ñawama ñawore hesere wonde o taƴanama omo duuɓi ɗiɗi ko hunde nde ganduɗa yettodiri ne yettoriɗi ko yoɗani to banggue neɗɗo liggotoɗo infirmier cafrowo waddi e neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko garɗo safrade ɗum fotani yettinoyde yimɓe toon fof yoɗani ni e portuɓe mo planté ɓe matawni ɓen tuubni wiya e nanallaji wonde ko yimɓe heƴɓe to banggue laamu ɗum ne yettoriɗe to banggue mumen kañumen kadi ko hunde nde ganduɗa ne wawi arde ñande kala oko cafro oko cafeteɗo ne mbawi waddude saabu ɗum koye lobre jomumen goni kono noon ñawede kadi ñawore ha kone soke ɗum haali lamɗa mi yini infirmier ji ɗi hay ma won e yontere ɓennude nde mi yiɓe ɓe daari damal hôpital ɗo mi waɗi bandiral mabɓe kamɓe foof ɓe denti ɓe kaɓane wonde yo acca mi nani noon e saaha joni o accama mataw hankkadi ne moƴƴi kajjata Malick Diallo ƴito dumunnaji hol tawi kadi koye goto e mawɓe nder leydi Mauritanie wawino wadde windande walla haalande namdi yo banggue dande maayo heeɓa jeytare muɗum en ji kadi wono gardiɗo alanda hipper biyeteɗo Sidi Mouhamadou Oula mamhol biɗo noon mbiɗa hollo goto tawi kadi koye anduɓe komi inde nde kadi ko moftirim holliti banggue dande maayo heeɓ tawi kadi ko jeytare muɗum ɗum koye jeyde arabe de hono kanko gardiɗo lande hipper biyeteɗo Sidi Mouhamadou Oula mam o holliti ina waɗi hande woni jibinande leydi Mauritanie ala kowoni darde muɗumen so wona yidde tawi kadi ko feccude leydi ndi holko woni hen yandema to banggue feccude leydi ndi kam wona min kam mbiɗo lundi ɗum ɗo ko kala kone fecca leydi ndi mbiɗo lundi ɗum
ñawndude caɗeele meɗen haa mbaawen wondude gondigal moƴƴal ɗum woni feeram. Kono noon laamu ngu ko waɗata koo ni ko kañum sembinta wonɗeen geɗe. Ay hannde hannde wiyee leñol diiwaan Asaba joomum en mbaɗiiɗoo en initiative pour succende. Hol sabaabu yimɓe jeyaaɓe diiwaan Asaba ne mbiyee mbaɗiiɗoo en nanngam oto baŋnge laamu, saka kadi koto baŋnge laamu. Ko kamɓe ngaddata heedi heeɗo, ko laamu ngu duñcata heedi heeɗo, ko laamu ngu duñcata ƴele ƴele ɗe e pecce ɗe. Ɗum noon so sa duñcii ɗum tawde ko laamu fonnoo falaade, ɗum woni duñcide ɗum tan mii jooji ɓurɗi seɓɓidde maa njaltu heen. Kajjata Mali Diallo keddorɗen ko hojo majji ɗiɗi hen, hono dokoji bannuɗi toon to suudu assemblé ngendi meɗen haa haala leñam leñam makko haala hen ɗon holkoni heen yiyande ma to baŋnge assemblé dokoji ñande fof ma dugito yimɓe ni ne piindira ɗum nder assemblé ji waɗa windere nde kono noon to baŋnge leñam leñam to baŋnge leñam leñamagal ko hunde yottorinde to baŋnge miijam. Sabu ɗum kamɓe wonɓe assemblé ɓe ɓe poti ko daranade kala kono wawi wuwor wattude yimɓe rendinde yimɓe ɓe, kono wona daranade kono wawa feccude yimɓe ɓe. Ɗum noon to baŋnge miijam assemblé national foti wonde ko nokku mo ngannduɗa yimɓe ene tafe hen tafgo moƴƴo, wona ene ngadda caru e nder leydi. Heddo noon hol goto député fof holko haali, goto fof holko haali e ɗon ene wawi miijede. Sabu haala ka fuɗɗori ko haala Kane Moustapha. Kane Moustapha yimɓe fof ne nganndi ɗum wondi koye laamu. So jooɗima ne wiya wonde ɗemɗe yo jangge, hol bonande ɗum wawi rondade, hol bonande ɗum wawi rondade. Kane Moustapha yimɓe fof ne nganndi ɗum ko neɗɗo jeyaɗo e laamu, kono kadi ko neɗɗo kellifaɗo ne jogi guilaye laamu mawuya, guilaye laamu mawuya wonduno koye laamu. Joni kadi wonde koye laamu nguɗo, so woytima won goytali mataw firti tan ko ɓurti. Ɗum kadi fonno ni ko kamɓe ɓe mbatta hen haqqille ɓe mbawa ɓurti walla uuri nani hakkunde makko e laamu seeɗa. Ɗum ko kanko andi ɗum, ɗum min wawa andude ɗum, ko kanko andi ɗum. Min ganndu tan ko keɗima o haali, kono mi anda holko addanimo haalde ko haali ko e saaha joni o. Wasiyaji ma fewde jibinande leydi Mauritanie. Min de hannde wasiyam ko goho, sembinde sukaɓe men fuɗɗiɓe wadde manifestation ñande nannganoɓe ha goppaɓe feere nde pewji nde to baŋnge rentude ɗumen kañumen sukaɓe darano haqqeji mumen hujjaji mumen. Ɗum miɗe sembini ɗum, miɗe sembini ɗum. Gueɗal ɗimmal ngal ko hannde gonɗen koye saaha mo mawɗo leydi ponnoɗo rende dosɗe leydi wone yaɓɓude dosɗe leydi. Noddagam ko faade dendagal Mauritanie naaɓe yo daro calo ɗum ɗon. Sabu ɗum so tawi ɗum salaka, so tawi loi yaɓɓama hankkadi ne hay goto hisata. Gaddante facture de holon facture gonda ko wadde ERA. ERAngo ngo kay min koye ma kuccinmi ɗum ni. ERAngo min ko onon journaliste uji, ayi onon journaliste uji hoto cikki e wonde gonirɗon ɗo tan ko oɗon namdo min minen namde gonirɗon ɗo ko onon kon ɓiɓɓe leydi ni oɗon poti jogade miijoji. Allah jarama Kajjata Malick Diallo jarama. Wonno ko yewtere meɗen noddirte nde Kodo Sahel, hojomaji meɗen gasi ha laaɓi. Ɗum noon ha lettpaɗo on jarama.